Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV en gari ɗo hande e ministére de l' agriculture ngam tigui rigui tawtorede ñalawma tedduɗo ñalawma teddiniraɗo kosam. So wiyama ñalawma kosam noon enen gondi e debbo pullo mo ganduɗa hoorema tabarakalla machallah sa yi yeeso ngo tan a andat ni oɗo ko ɓi pullo tigui rigui ko alɗa ko e caahan. Donc so kosam haalama ɓi pullo haalama ene wayno foof ina wawi yiyede e nder hen. Banam debbo ko adi foof min jinno ko présente ɗa kalna en huuli an e holko woni darde ma et surtout ñalawma hande oɗo tedduɗo woni ñalawma mo ganduɗa hoorema ko laamu leydi Sénégal ɓami ɗum teddindir ɗum kosam. eyyi jaam weeti walla jaam ñalli on calminama onon fof moni kala inde e yettode en beltima nde garɗon ɗo e ñalawma kosam ñalawma kuptidiɗɗo journée o hono no wiyete ni journée mondial sen batte pulaar mbiyen ñalawma kuptidiɗɗo ko fate gaynaka e kosam. So wiyama kosam noon wiye cippowo woni debbo pullo min gaddi ɗo kosam ɗam min itti ɗum e lehe ɗe min gaddi ɗum e butelaji e potuji pour wawa nawede kala ɗo foti yettade e nder Sénégal e dunde babɗo Adama aɗan hanno tan koye lehe e nder galle nayyi jara so yimɓe keddi nayyi jara walla ruufe hande noon addama ha ɗo e nder wuuro Dakaru ngo e ministére de l' élevage. Beele ɗum ko lawol won garwaniwol walla ko holno foti laaɓi oɗo ñalawma ene teddinira ko ɗum ñalawma aduniyankejo wiyete ñalawma aduniyankejo teddiniraɗo kosam. Eyyi ko laaɓi kewɗi battuɗi wona hande ñalawma mi yiiɗa jumde wasde andude exact ñalawmaji kono ñalawmaji kewɗi so ɗi gonani sappo taw ɗi ndiwi toon e hollirde eko woni kosam. Enen eɗen jogui kosam ganduɗa eɗen mbawi hen wurde taw en jiggoyaki e dow ballal noon darde rewɓe e worɓe e ballal laamu saabu sen mbi kosam mbiyen huuɗo mbiyen ndiyam mbiyen cellal jawdi ko ɗeɗo gueɗe nayyi ndendata kosam wawa dañede. Alors hande o aɗa sikki vraiment ɗum ene laatini wonande rewɓe fulɓe ɓe wawde famde ngal ɗon jaɓɓal ha mbawa yuɓɓinde gueɗe ɗe no hanniri saabu déjà komin puɗɗi koɗo yiide transformation monji o déjà ene yeddini haqqille beele oɗo transformation aussi omo yaaha ha yetto e nokkuji goɗɗi taw jiidan taw wona Sénégal. Kala bawɗo koko susna rewɓe ɓe oɓe cuusi oɓe pelliti oɓe daari saabu mi wima kosam ɗam wonno koye lehe hande arte unité ji ha ɓe ndondo ɓe gadda ɗo e Dakaru ɓe ndondo kadi ɓe nawa guure ɗe saabu ko région ngaji e département ji e commune aji kawri ɗo min jeeyami koye région biyeteɗo Saint-Louis daranimi ɗo ko fedde ne wiye Adana ɗo Nammarel ɗo dawte koye département mo Podor gara ha Djoum jippoɗa 65 kilométres e jeeri ndi on so ummima ha Dakar addi kosam ko cuusal e pellital e yidde mawde e wadde noon min jiiɗi ko ɓeydade ko ɓinguel ko haari foof no sohli endu yummum omin cuusi omin pelliti omin jogui kosam kono omin jiiɗi ɓeydanede hono min ɓeydirante cellal jawdi huuɗo e aliment de bétail e somin jaltini kosam ɗam min daña ɗumin jeeyata ɗum min daña auto ji frigo ji jaltinoji saabu wonɗo ummotoɗa sa addi kosam ɗam e termus walla e siwo ɗam haɗat kono so dañi frigo hande jaltinowo ɗum nder Nammarel walla région goɗɗo baaɗo noon so yettima Dakar sodete saabu so beyi jeeɓama nayyi jeyaka sen jaari mew oɗo en jiyani kosam wadde ko ɗum min ñagoto laamu ngu min ñaago kadi sodoɓeɓe mbatta e rewɓe fulɓe ɓe hakkille aɓeni gadda kosameje belɗe moƴƴe ceniɗe taw kadi ɓirete koye nawi celluɗi ɗum noon cakkude ñiflata defowo son cusni amen on coodi on ɓanginani amen tan yimɓeɓe ma mbawa andude ko min mbaɗata ko e darde nde min jogui nde mbawa amen wallude doole. Hol erango eranɗa surtout ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa hoorema gonani ɗo ina e caggal leydi ina poti wawde vraiment wadde hen juuɗe mumen saabu a holliti wonde son cusnama. Eyyi saabu minen ɗo déjà omin cuusi sa yi rewɓe wonɓe ɗo kamɓe fof koɓe felliɗɓe won ummiɓe Nammarel no mbiyatmami won wonɓe ɗo e Dakar jogui unité ji mumen won ummiɓe Daara won ummiɓe Kaolack won ummiɓe Kafrine won ummiɓe nokkuji ɗi fof hande debbo ari ɗo wadde ɓen so ballama no nayyi mumen guuriri no nayyi mumen cafrori
no ɓiriri so ɓe ɓiri ɓe pendi e unité ji maɓɓe ɗi wawa yaltude toon adde ɗo sodoɓe ɓe ɗam kosam ko mbimami ko so beyi jeeɓama nayi jiyaka sodoɓe kosam condi ganduɗa ko nebam tule ɓeyda hen hono tir minen ko kosam moƴƴam so sodama yeeyama tan min coftat ɓeydo ɗum noon hande gorko goto no wiye Ousmane Ndiaye o ardi fedde no wiye Interlait so wiyama Interlait noon kala ko aynateɗo e nder Dakar e nder Sénégal ko ɗam kosam min jiiɗi ɓangguine wonɓe caggal leydi e nder leydi e état o jagga hen e artude ñalawma kocce ɗe e mawninteɗo so wiyama ɗum tan wiye kosam so wiyama ɗum wiye rewɓe woni caɗele amen ɓurɗe tengtude kadi ko cumuji baɗoji ɗi e ladde nde sabu sa yilima no dañirɗa yiilo no moftirɗa heyde kisnirɗa kisal ngal omin ñaagui hen maire uji ɗi localité ji woni commune aji ɗi e commune aji ɗi minen noon omin jii maire amen commune Gamaji Sare omo jogui ko waɗata so ndungu tooɓi ha silti omin jarnamo hen Harouna Galo Dialal so ndungu tooɓi ha silti ha huuɗo ko are yorde omo waɗa laabi o waɗa parfoji ganduɗa pour ganduɗa so cuumu ari au moins ma wonɗo haadi ɗum ɗon ko yiyande tan pour Sénégal fof sabu ɗum tawi waɗa tan ko commune Gamaji Sare haaɗi ɗon mi anda so goɗɗi ɗi gaari gandumi koɗo jeeyami ɗo moni kala wawa ñembude miijo gonɗon ko commune Gamaji waɗi e gardugol Harouna Galo wadde parfum ji taw so cuumu ari kam ma woɗɗo haaɗi kono gaynako dañata ndiyam ko ndungu toɓata ko lebbi 3 Sénégal ɗon e lebbi 9 min ngala huuɗo cuumu ara kadi ƴetta gueɗal mum ɗum ɗon omin ñaagui hen ballal e laamu ngu e maire uji ɗi ko ɗum tan jinnomi artude e jarnude kala maire gonɗo e commune ɗomin ñaago ɗum kadi nde wallata rewɓe muɗum ko ɓuuri ko walluno ko sabu minen kam ɗomin goni ɗo e Gamaji omin balla omin jogui adena omin jogui rewɓe dilloɓe kono omin ɓeyda ñaagade min idoro maire amen Harouna Galo Dialal ɓinguel ko haari fof no sohli endu yummum a waɗi ha heewi kono omin calminma omin juuroma omin mbima kadi ya ɓeydu junggo saabu ka baɗannoɗo ñamanodi wiyetake bisimillahi ɗum noon on calminama on juurama o ko Hawa Samboy Ba ndu gummiɗen to sohno Aissata en gari e madame la présidente ko adi fof en dokkatmo micro o salminde bandiraɓe o andinen inde makko e kadi holon région kadi o joɗini ɗo e oɗo stand mo ganduɗon ma ko journée mondial woni ñalawma aduniyankejo teddiniraɗo kosam. Assalamu aleykum mi salmini on goto fof inde mum e yettode mum e min mbiɗa immi région Louga commune Ɓoulal mbiɗa joɗini ɗo Interprofessionnel premier vice président ko Ousmane Ndiaye Interlait o commune woni premier vice président mum mais mbiɗa joɗini région Louga foof ha mballu kosam wadde ala tawi tan Interlait hombo ɗo kam mbiɗen cikki tan ma kosam fandare kosam ma yetto par ce que tawde hunde dow henma ha arte juuɗe ma a wiyama ko ɗum an jogani ɗum hoorema an jeeyi kosam an jogui kosam wadde ɗum mbiɗa sikki tan Interlait so wallama so waɗa doolalama tan mamin jii koye amen kosam par ce que Allah waɗi hande goto fof mbo jogui hande laiterie walla centre collecte hombo waɗa hen collecte mais mum fottitina Interlait ari darade jaggude hen wonde ballal ministre élevage e mbiɗen ɗum dekki juuɗe dal ministre élevage yomin balle hen ha min mbawa yikoye amen a culture fourragère par ce que ndiyam ɗam haɗam sayɗi mbiɗen jiiɗa aw culture fourragère pour min mbawa dañde nayyi bayla kosam kono jamde nde hende sayɗi ministre élevage yo Allah amen jamde nde ɓaado amen kadi min daña forage mini forage uji solaire ɗi min mbawa hen rem culture fourragère pour min mbawa wat alimenté kosam ɗam min cohli ɗam enen gondi e monsieur le président ñalawma hande o ko ñalawma aduniyankejo teddiniraɗo kosam min gari ɗo e stand uji ministére de l' agriculture min tawimo ɗo ko adi fof holko mbawɗa haalande min e ñalawma hande o kay a jarama ñalawma hande o ko ñalawma dañɗo mana he amen ene fayda ndax ko mbiɗa ko guila hitande 2001 ko nden aduna dari e fedde wiyetede FAO darni journée mondial du lait ko takki noon wiya kosam enen fof en gandi nafoore kosam faye sukaɓe holko kosam watta e mawɓe en gandi kosam na walla sukaɓe ƴiye mabɓe ma tiit na walla sukaɓe jaawa mawnude hay debbo ganduɗa ko debbo ganduɗa mo sellani si tawi tan a ƴetta kosam dañ ko keewi ko ganduɗa hedde vitamine en ma naate makko hay nayejo no sohli kosam donc kosam no dañi solo he gurdam neɗɗo
ɗum taki andi ɗum FAO ndaari comme kamɓe jogii affaire ñaamdu e nder aduna ɓe mbi oɗo kosam koko foti totte ñalawma makko hitande kala totte woni 1er juin o ɗo Sénégal no min puɗɗi wadde mawninde ɗum ko gili 2006 no wayno minen voilà no wayno way hannde nden mbi hannde woni 20e ou bien 21e édition minen heen kono min gonatno heen minen kala caɗeele kosam gaynaka ka ala duro ala transformation waylugol ngol kosam ɗam collecte o jeeygu ngu fof no addatno caɗeele ɗum fof waɗama ko temuji hitande kala watte ko wiyete jewte ɗe si yewtama hannde daña ko tonga to janggum toon ci ministre ari gila Aminata Mbengue Ndiaye ha même avant Aminata totte rekom komin tongi ko wiya ko ɗo ɗum woni laabi ɗiɗi yimɓe poti rew ɗeɗo caɗeele kono min daari min tawi ɗum ɗo hitande kala no waɗe kono haɗani caɗeele ɗeɗe ɗo haɗani ha hannde Sénégal ɓuri waw jiggoyade kosam condi en gimima 60 milliards capanɗe jeegom milliards ha 2025 en jahi he temedere capanɗe joyi milliards 150 milliards en 2025 ɓe mbiɗen hoɗo caɗeele ɓe mbi est ce que kon caɗeele ɗe wona he gouvernance est ce que en potani jooɗo nan jewten ganden état holko woni rôle mum ko foti ko wadde ganden les partenaires ko wayno ONG ji ɗi hewɓe holko e poti wat ganden aussi enen acteur hoko poɗɗen wat ɗum ɗon si ɗum labti jogagol ngol ko wiyete ko chaîne de valeur o sen gandi hono jogirte mbo kala waɗi ko foti ko wat no wawi jalten ɗeɗo caɗeele na en daari en tawi affaire o wona haalis projet ji ɗiɗo programme uji ɗo ONG mbo kala no yaltina ɗaɓɓoya financement ji milliard uji no arana nahna e nder wiya koyno kosam nahnata kono haɗani hunde yahani kono nak wona kalis wona probléme financement dañɗen problème de gouvernance filière o chaîne de valeur o hono waɗirte gouverné hono tamborte hande onon jogui yakar wonde avec peut-être le nouveau gouvernement avec le nouveau ministre onon jogui jorto walla haqqille jawɗo paɗo ɗum ɗon ma wayno noon andi haade interprétation daro wonno ɗo ko pelle kono ɗe ɗon pelle sa ƴetti hande minen fedde nde min gonno wiyete ko FENAFILS fédération nationale des acteurs de la filière les locales du Sénégal kono jogui ko statut association wawa wiide na force laamu waɗatno organisé kono hande min jogui ko interprétation ko loi ɗum woni interlocuteur de l'état définition miijegol he mise en place des politiques publiques dal dañi décret kono laamu wawa wat hunde rewani he interprofession e politique laitière ɗum taki min dañi sañ wiide joni min mbaɗat oɗo tem min kolla laamu ko ni min jiɗiri par ce que ko loi okki min onon goni laamu kono on wawa watta on ndewani e amen comme kana koye amen ndewaton minen joni minen jogui sañ wiide on ko ni min jiɗiri yo rewen ko ɗum addi hande oɗo thème de gouvernance min mbiɓe ko mbawɗon rewde onon laamu fof degle probléme gouvernance o onon haqqillaji fof hankkadi tongi ko ɗum manque de gouvernance moƴƴo ɗum saabi oɗo jogui ɗon ɗo caɗele hande min jii comme que fof haalama fof waɗama jagri fof waɗama wittoji waɗama proposition koye ɗum partenaire ji tuknotono haɗa ɓoya financement gara natna financement ji no kewa no juufo kono caɗele ɗe takani ɗo iwade min mbi nden daren probléme gouvernance o ko ɗon probléme o woni mais est ce que hande onon jogui yakar avec le nouveau ministre joddade e muɗum yettinde ɗum e jogade aussi feedback non arte moɗon hunde régle no hande non andi le nouveau ministre kanko mo fuɗɗa joɗade min kalde e mum o waɗi discours o holli min les recommandations ko kalɗon ko mais min mami rewto ɗum suivi particulier hekki hanke min kawri Radisson avec conférence internationale o wi kam ko ma en jewtu Allah waɗi hande o ari o jooɗima min kalani ɗum komin jii ko o wi ma en jooɗo hen ma en kal hen joni nak mamin kaldo e makko te première action momin poti wadde d' abord woni ko wiyete ko convention état interprofession convention cadre fo mbi ciifnen convention e nder convention kalon onon état ko mbaɗa toon minen min kaala koko min mbatta comme ça mbaɗen respecté on ɗon convention avec un programme walla plan d' action kono il faut daña ko tongi men
en mbawa haalnire de manière informelle fof daña convention on ɗon convention nak minen cikki mamin joddo he ministre avec staff makko fof min mbaɗa convention laptuɗo mo xam ne simin ciifima mo bo kala ma andu joni chaîne de valeur o ko niveau tamborte bo kala anda hoko woni rôle mum e responsabilité mum e nder chaîne de valeur o. Et dans ce cas de figure, comme par exemple, hande en jiiro standuji fof taw tan sukaɓe rewɓe ne hen no daari darde tinde bon jaffuɗon kam stand o sa ƴeewi stand uji ɗi comme par exemple ma taw hen ko sukaɓe rewɓe e rewɓe ɓolɓe kañumen jooɗi e stand uji fof hande hol produit mo joguiɗon en main comme ça rewɓe so tawi tottama ɗum mbawa kadi yuɓɓina ɗum par ce que aɗa andi sa wi kosam tan a wi debbo par ce que kañum ɓirata heewi ko ɓerɗen dufen heewi ko ɓirɗen bonɗen a haali bonande fof no wayni hande noon en jii enen ko garɗen ko ɗo tawɗen ɗo ko ɓuuri ko hewde presque ko rewɓe joguiɓe joom joguiɓe pellital joguiɓe ɗum ɗo kadi ɓe mbi soɓe cuusnama tan ɓe jahaten e ɗandi rewɓe kamɓe à 80% kamɓe jogui interprofession o somi totti on yeeru interprofession jogui ko 4 collèges nationaux si wirtima collège national des producteurs tati kadi il faut ko rewɓe jogui ɗum kamɓe goni les responsables minen jogui ko 47 sous collèges dans les 14 régions pratiquement à 80% sous collège aji ɗi heyni ɗum ko rewɓe kono ala ko neɗɗo wawi wadde tawa ɓe ngala hen si filiére o no yara janggo yeeso kamɓe naɓatango yeeso si filiére o no bona koye mabɓe rewata hande kamɓe goni les piliers e nder filiére he ɓe kam ala ko neɗɗo wawi wat te tawa kamɓe wona juuɗe mabɓe goni hen te ɗum ɗo hande sah on jiyani par ce que ɗum ɗo koko famɗi heko min mbaɗatno par ce que contexte o fonno wonde ko 31 mai 1er juin woni cérémonie o entre temps Sénégal dañani laamu a wadde organisé hunde nde ganduɗa laamu ala ɗon a faami min mbaɗi ɗum renvoyé ɗum tagi ɗum waɗa renvoyé mais simin mbaɗatno ɗum place de l'obélisque min keɓino ɗum wat mais si tawino hande ko eppi ɗo ɗen gandi ɗo c'est un peu enclavé mais si waɗanoma place de l'obélisque waɗaka renvoyé ha ɓe gimmi kamɓe fof ɓe gari min mbanno prévoir ko 30 stand ne mbaɗi ɗum renvoyé min gadɗo min pecci ɗum hakkude min mbaɗi 15 stand kono ganda ko jiiɗon ko ɗum woni ko famɗi ko kono ni noɓe gardiratno si ɓe gardi noon he keewal wono ɓuratno ɗum ɗo fof taw ɗum ɗo fof ko ɗum stand uji par ce que kewɓe hande région ngaji Tamba arani Kédougou arani Fatick arani gadɗo ɓe produit mbimi ɓe gari dañ gar ɓe jooɗini tan kono ɓe gaddani produit Kolda addani produit Sédhiou addani produit Ziguinchor addani produit représentant ji mabɓe gari quelque wono e délégation tokosoñ ɓe garani he keewal ni ɓe gardatno voilà ɓe garani he keewal ni ɓe gardatno produit ji mabɓe garani or ko Fatick arani Fatick ɓe liggoto koye lait de chèvre ɓe jogui même caaboni savon de chèvre ko kala ɓe gaddan façon innovation kala ɓe garani Diourbel arani donc ɓen ɗon fof ɓe garani par ce que ni no situation hikka journée o yaari ko ɗum ɗon woodi voilà to banggue financement ji est ce que hande koyno DRN vous êtes en étroite collaboration e maɓɓe pour wawde hebde wadde mais ɗum woni probléme o andi ay ma gouvernance de la chaîne de valeur ɗum haalama dans les ateliers hande a ƴettat DER ils ont des financements mais les financements mine mintinani comment ça ɓe ndewata DIA ɓe ndewata e amen ɓe jaaha ɓe mbaɗa sélectionné quelques acteurs ɓe mbiya ɓe mballa ko wayno FONGIP ko ɗum woni probléme momin daño ko ɗum min mbaɗi posé probléme o ɓe mbi ɗum fof o yooɗe structuré min tina min ganda on donne les priorités hoɗo watte financé te si ɓe nanna financement mine min tina min mbaɗa ciblé des acteurs mais kamɓe ils ont leur propre acteur ko ɗum woni probléme o kamɓe sa wi quand ils sont en train de kamɓe mbaɗa déstructurer la filière ɗum woni dake min mbi probléme de gouvernance que ɗum wone ɗum daña synergie dans les interventions une coordination et au centre de cette coordination ça sera l'interlait qui va tout coordonner mais mamin gandu janggo FONGIP waɗi ɗum COSEC waɗi ɗum DER waɗi ɗum ADPME waɗi ɗum PUDC waɗi ɗum mais malheureusement ɗum woni ko ala actuellement il y a beaucoup d'argent qui entre mais qui nous échappe on ne peut même pas dire bo kala hoko watta hoɓe goni ces acteurs enen ɗo e stand
mo gandanɗa hoorema ko GIE ɓirdugal kosam ummi ko toon to diwan mbo Linguére enen gondi e suku debbo biyeteɗo Noté Sow Noté caggal ndo min ngari ɗo en tant que télévision Pindi Média télévision mo ganduɗa hoorema hande ko fulɓe goni jeyɓe ɗum min ngari e journée mo ganduɗa hoorema ko ɗum gouvernance de la chaîne de valeur ko fati alhaali kosam holko mbawɗa d' abord haalande min e oɗo journée. Et tout d'abord mbeɗa salmina moon mbeɗa juurom moon mbeɗa waɗa moon aussi remercier déplacement moon garɗon ha ɗo oɗon balla men oɗon yewtina message uji men à travers international min mbawa moon yobde e ngal banggal hande nde woni journée international dille min mbaɗa ɗum ɗo célébré e nder ministére de l' élevage machallah ko ni hanni ni foti waddede ne waɗa hande ɗo e ministére te machallah gila hanke min hen hanki ko journée scientifique wonno hande woni lancement officiel o ɗo e nder ministére o ko hande woni lancement officiel o so tawi a ƴeewi an ka suko par rapport e wonde mawɓe heewɓe mi yiɗumen ɗi holko waɗma motivé ha natɗa e ko wiyete ko ka tawɗo ɗum e min de ko fina tawa d' abord par ce que so yimɓe ne haala so yimɓe mbaruji ɗina wiye ko haalis mbaruji ɓe guentila min mbeɗa wawi de ko haalis gaynaka innirame machallah je suis fiére mbeɗa welti hen par ce que komi pullo komi ɓi pullo ɓi gaynako mo ganduɗa paamen o joom paamen gonnode galle o ne aynanno maire o ne waɗa ne ɓira ne fenda ne yeeye te aussi machallah omo anda hen ni fewi min mi tawa ɗum koye nenam mi tawi ɗum koye baba mi roni ɗum koye guila e taniraɓam minen gaynaka min gandi ɓirde e fewnude kosam emin jeeya donc aɗa andi so tawi a wi an ka tawɗo kon ko ɗum hunde nde ganduɗama rona mais hande sa ƴeewi e aduna o no yarɗo yarte ɗo chaîne de transformation ngaji ɗi e fannuji ɗin ɗon est ce que hande enen mbawi wiide onon e on ɗon fannu walla ala e so tawi est ce que ne waɗi caɗele walla ala e emine transformation kosam aɗa andi ko wiyata jamono sona yaaha a yahat jaada hen min pewniti min yonni ha yoodi tawa ko kosam nayi ɓira ɗam pewna ha sella ganda aɗa wawi ɗum jogade lewru aɗa waɗi ɗum e frigo ma watta haydara changé ta bonata emin waɗa transformé min jeune uji emin naati hen ko tagui min naati hen noon ko yidde liggade e yidde komin mbaɗata ko par ce que hunde sa yiiɗa ɗum a wawa ɗum liggade ko yidde d' abord sa yiiɗi jiiɗa wonde indépendant hoorema par ce que ne nafa men ne walli men te aussi machallah saɗa liggoye hunde aɗa yiyen hoorema rek ko yaaji hen ko udditare donc min naati transformation min mbaɗi modernisé emin woni sukaɓe emin naati hen pour yidde emin naati hen pour passion et amour. Mais alors est ce que c'est par financement propre walla wonko état wallitu mon walla to banggue état aussi est ce que ballil manam jokkodiral ngal holno mbaɗɗon e min début franchement GIE ɓirdugal kosam début o min natani hen en tant que financement début o min yihiden hooram mahanmi hooram magasin tokoso coɗanmi hooram frigo coɗanmi hooram matériel puɗɗinimi hooram sans hay goto financement nden mbeɗa liggo rek par ce que min mi ɓooyi yidde liggo mbeɗa liggo mbeɗa rendina ha mbaɗenmi hooram mbaɗmi démarré nde mbaɗmi démarré noon état ari tawimi hen ɓe tawi kam mbeɗa liggo qualité mbeɗa liggo ko selli mbeɗa wawi ɗum nawde fune mi woti aussi hami dañi autorisation Fra et tout ça ɓe ari ɓe tawi kam hen e waɗa kam accompagné mais peu siwa dañ doole eɓe walla men mais ina manqui quoi par ce que kosam ɗam hande fotini ɗo yawtude manam kosam ɗam fotini ɗo yawtude c' est à dire que ene waɗi kosam ha heewi mais façon no ɗum toppitirte ni ha wawa ngarɗude ɗum woni ko ngakki ko walla ko e min exemple aɗa neɗɗo saɗa haalan hoorema par ce que hoorema gandanɗa min exemple min hande simi sañina chaque jour mbeɗa wawi liggade exemple 100 litres mais doole ɗe e ligguey o muusi par ce que min mais liggortomi ha joni junggam te min foti yewtude ɗon par ce que déjà matériel uji ɓe foti men ɗum wallude comme ça ligguey men weeɓa min mbawa wallude min wawa ettude jeune uji par ce que min mbeɗa yiiɗi wadde encadré jeune uji mais nimi liggorto ni muusi aɗa dawa mbaɗa collecté lait kewɗo minimum 40 litres 50 ha 60 an yikkitanat hoorema an jippinanat hoorema état ne wawno men wallude e matériel uji ɗi ganduɗa hande min gonata emin jikkide ko nisi kon te aɗa andi debbo wona debbo e wadde yambar non mais debbo e yikkide ko nisi so ɓooyi tan ɗum feeñe ɓandu ma
donc soɓe wallino men e matériel ɓe walla men e financement ha ganda emin wawi dañde exemple terre eɓe min jiiɗi leydi min hori dañ leydi ko tagui mi adori leydi ndi sa dañino leydi ma mbaɗa collectiré puɗɗoɗa remde huuɗo ma sa reemi huuɗo ma so ɓooyi puɗɗoɗa sodde nayyi ma par ce que min mbiyanmi haade ma dañ nayyi yiila jamde ha para par ce que probléme men ko jamde probléme Sénégal ko jamde sa dañi gueso ma ndema ko nayyi ma wawi ñam sa fuɗɗima jiilaɗa nayyi aɗa nanna seeɗa seeɗa donc soɓe wallino men min daña terre ɓe walla men nayyi ɗi ɓe tottira ɗi ɓe totta men ɗum d'une manière mo ganduɗa simin jooɓo min joɓata ko par seeɗe walla simin jooɓo min jooɓa par tranche so nden waɗi kay kosam ɗam ne rokka doole so nden waɗi aussi mamin wawa tottude sénégalais ɓe koɓe namni e kosam beela hannde comme par exemple sa ƴeewi wiyete ko journée mondiale de lait par ce que sa wi mondial tan tu parle de la kalɗa ko aduna fof hannde darde Sénégal e on ɗon fannu surtout onon en tant que jeune par ce que waɗimi insister en tant que jeune par ce que mbiɗa sikki hannde so wiyama fulɓe no kewiɗe so doole donki doole yo keɓɓo a haali ɗo haala caɗele leydi ɗum ko au niveau de vos mairies hol erango eroɗɗa e mabɓe hol erango eroɗɗa e état o woni en commençant par le ministre par le président de la république ha yetto le ministre de l'agriculture ha yetto et le maire de votre commune hol erango eroɗɗa e mabɓe surtout e on ɓay emin jarno président men ardiɗo leydi men kam woni hilif men minen foof emin jarno aussi ministre de l' élevage emin jarno aussi maire men Daara Djolof machallah mais soɓe wawino men wallude lisde ɓe walla men min wawa remde par ce que minen ne min mbaɗi démarche même pour ça mais là c'est pas pour te couper mais an c'est comme si aɗa waɗa insister no fewi e leydi ça veut dire que vous avez des problèmes avec leydi par ce que en dañ probléme jamde a wawa haalde kosam a haalani jamde par ce que kosam ɗam jamde nde tagata nayyi ɗi daña kosam nayyi ɗi so dañi kosam tagata minen min daña ko min mbawi wadde transformé donc haade min dañde nayyi walla haade min dañde kosam d' abord ko min daña aliment timmuɗo simin dañi aliment nayyi men ñaama ha haara woppa eggugol ngol minen au niveau de Daara Djolof so ndungu gasi presque 3 mois o yimɓe foof yeehi Saloum an tiya de l' stress par ce que aɗa liggo ɗum woni meccal ma an liggotoɗo yiɗa dawde udde place mum joni so foof eggi an tiye obligé an aɗa yoɓo jagarta uji ne natanma e laddeji ɗi heddaraɓe nayyi ɗiɗi nayyi tati ne ɓira aɗa waɗa collecte aɗa sooda et pourtant tu perds beaucoup pour ça kono a waɗa ɗum pour wadde tenir clientèle ma donc min somi famille ɗum woni probléme ma leydi mbiɗa ko yo yimɓe dokke leydi ha yona ndema ha yona jamɗe dañe et puis nayyi ɗi mbawa par ce que rewɓe hewɓe ne yiiɗi jamnude ne yiiɗi aynude mais probléme o ko leydi ndi saɗi donc soɓe wimni men leydi ndi min mbadda hen ɓe wiyamnana men nayyi ɗi min ndema min ayna est ce que ɗum kadi ɗum fof weeɓi ha ɓurti yeɓe mbiyamnan mon nayyi yeɓe mbiyamnan mon leydi yeɓe mbiyam min mbiyani yomin dokke e fami mais yomin waɗane subvention min ɗum mbimi min mi waɗani en tant que yoɓi rokkam non exemple hande sa totti kam naggue wiyam mi tottirima ɗum 500 000 walla 1 million mais yoɓi ɗum par 3 tranches walla par 4 tranches wiyabdana kam ɗum mais pas pour ɓe rokka men ballal ngal ko wona tawde neɗɗo mbiya ɗum ha da mi rokkuma ɗum so nden waɗi sa o liggata ko normal mais ni ballirta ɗum woni a totta ɗum mbiya ɗum an mi tottama naggue aɗen hande min mbiyat chaque femme ɓe foti ɗum tottude 1 hectare au minimum 2 ou 3 vaches et chaque femme min pour min Sénégal kala dillo e transformation aɗen mbiyat chaque maison chaque arbre mais min j'aurais bien aimé bi chaque femme avec du terre et minimum 2 ou 3 vaches joni noon mbima test mi anima ɓe rokka men ɗum mais yoɓe tottu men ɗum exemple mbimen joɓire ɗum par tranche so joɓiri ɗum par tranche sa waɗi confirmé min ɓesdanma je suis avec ça e nden soɓe waɗin ɗum Sénégal ma yaaru yeeso te rewɓe he aussi ni yiɗi mais doole de ngala wona rokkude mais yoɓe wallu yimɓe ɓe affaire o yetto rewɓe ɓe ɓe rema ɓe daña koɓe jamnir kosam ara transformation o yaaji ɗi mewuji addoyteɗe leyɗele to alana men nafoore bandu men itte ɗo ɗumene kosam nayyi ɗam ni moƴƴe sukaɓe ni moƴƴe sukaɓe ɓe ganduɗa sah ɓe famɗu min mbeɗa yi sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe joom parent uji ma waɗi abonné exemple e yam par ce que ɓe nde ɓe fuɗɗi yarde kosam ɗam ɓe yi sukaɓe mabɓe ko changé te ɗum c'est une réalité wona affaire ka jeegu mais kosam naggue walla kosam mbeewa walla kosam mbaalo koko moƴƴe sukaɓe amen moƴƴe deedi men moƴƴe e guite moƴƴe aussi e hoore machallah e hakkillaji merci ki en gasni mais notre dernier mot woni avec le nouveau ministre ko pullo ko jambar ko ganduɗo aussi gaynako no fewi hol erango eroɗa e makko e emin calminanmo emin bismomomo emin mbiyamo yon jippo e terrain o ƴeewa probléme caɗele rewɓe ɓe o naata par ce que caɗele ɗe seeɗa kalmi hen ko wayno aussi emballage
minen kala ko min dañi walla kala ko min riggi min mbaɗi ɗum nat e min rendin sodde emballage min mbaɗa stocké hande ɗo hen nane min jewta pour minen fof min wadda hen min rewoto ɗum yeyede min cooda donc y a un problème sa soodi ɗum hande aɗa woni Daara Jolof a wonani ɗo a yoɓa cak yahanma sodanma joɓa cak nawanma garage joɓa garage yetto Daara joɓa Daara yetto place ma emballage ko probléme yoɓe wallu men ɓe yaltinan men emballage uji ɓe weɓnana men bagageje ɗe ɓe weɓnan men financement uji ɗe ɓe wimen ligga ɗe simin mbaɗi prouvé ɓe arode men augmenté en tout cas ɗum min ñaagui te aussi onenne emin waɗi fiére moon par ce que machallah oɗon waɗa liggey mo ganduɗa ni laaɓi ni yooɗi yo Allah aynu Allah reena Allah yettida moon kala to jiɗɗon yettade ya barka salatul fatiha. amin ya rabbal alamin en tout cas ka soso mais machallah donc bandiraɓe en paami ko ɗum stand makko kanko GIE ɓirdugal kosam en paami ko haali ko e inchallah ene wawi taw sen dañi fartangue jokkodire monsieur le ministre ma en ɓeydo aussi yettindemo ko ganduɗa kañum woni goytali ɗi ganduɗa en dañi ɗum nande ɗoyti ɗum noon Pindi TV ne jokki vraiment rewidade golle ɗe inchallahu rabbi.